assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pini TV on calminama on jurama e sikki ala ha joni koye campagne électorale 2022 gonɗen e cikki ala hanki e ji guure ɗe janoɗen ɗe toon to fumi haara demboɓe fumi haara joɓɓe ha fayamma guure takkiɗe ɗon taari ɗum ha Madina Toroɓe foof e kuuɓal en jeehi toon vraiment en ji kessor o waddi e ɓesgu ngu golle baɗɗe fayida caggal ɗum noon hande ñalawma o ene hawri alkamisa 13 lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goho hande nde pinden nde en jeehi ha toon to wuuro witego Hawre koye nder commune Hawre chef lieu en jeehi toon beele kesseur ene hawra toon e duwaw mo ganduɗa ko ziar banno toon e ziar ceerno men ceerno mo ganduɗa kay ko ceerno Demba Ba toon to Hawre waɗi fayida no fewi o hokki kesseur duwaw o ñaguinimomo no hanniri ni ɗum noon caggal ɗum garɗen ɗo e Kanel e Kanereje noon en ji population foof yalti guila natirde Kanel ha fayama ɗo e galle mo ganduɗa kay ko galle Mamadou Sadio Diallo ɗo ko galle jatigue permanence mo ganduɗa kay ko APR eɗen gandi kesseur jaɓɓama guila toon ha fayama ɗo e nder galle he on ji caggal joni en jahan wallahi Allah caɗele men buskoto Allah gasa ha laaɓa e wannol ko nafoore mere en calmi min calmini kadi kala musidɗo e bandiraɗo Kanel naaji momin ballodiranno politique gila wona hannde ko jeeɗe ko candidat au conseiller départemental yo Allah wallu mo naati kono on Bakary Sow aussi ko étudiant woni kadi ko candidat ko Kanel naaji conseil départemental Kanel e wonande ɓe ganduɗa ɓe ko kañum jiiɓe département to gandu ko resta o ɓaw noon han kadi wontiɓe fixe normal ko jewnon ɗo hen kono komi haala ɗum ɗon ene faada to dande maayo maɓe ndewo ha Matam ɓe ndewo e Cempe min tawilo noon haɓe jetto ngaru somi jaɓima weta oy kono wiye kellema gila subaka min ponno rewde ɗo amin payi Cempen Dande Maayo dolol en horɗo wodo bere en min gandi jiiɗo ko vraiment deñi haggillaji mi wettima no fewi no fewi bandiraɓe musidɓe ha joni gonɗen koye campagne locale 2022 mo ganduɗa kayi ene puɗɗinomo ɗum e balɗe ɓennude ɗe kala
en calmini bandiraɓe fof noon e kuuɓal en gummima toon to Kanel e Kanereje caggal jaɓɓugal banggal fayida ngal jeunesse mo Kanel waɗani ɗum réservé premier caisseur de l'Assemblée nationale hande en jettimo ɗo joni e wuuro wiyetego Cempeng. Cempeng noon ko enjeu mawɗo. Cempeng haqqillaji kewɗi ene daari ɗo. Cempen eɗen gandi kuccidiral mawgal ene ɗo nde wonno ono o biteɗo Abdoulaye Anne ko ngoɗo wuuro jeeya ko ɗum saabi premier caisseur à l'Assemblée nationale o jaggodiri junggo e o mo ganduɗa wiyete ko Idi Niang. Idi Niang en nanɗo Mamadou Niang en nanɗo kamɓe foof ɓe mbi hande hikka so hawre welede Allah o biteɗo Abdoulaye Anne maɓe guittumo ɗon ɓe mbaɗa ɗon moɓe kooli ɗum noon ko ngallo jaɓɓugal ngal jiiɗon guila natirde wuuro to taɗa sukaɓe Cempengnaɓe e kuuɓal jalti e pucci e otoji e motoji foof jalti gam jaɓɓade premier caisseur de l'Assemblée nationale jaɓɓugal batgal fayida ɗum noon ko ɗum woni ko jiiton ɗo joni ma en jaa kettoɗen bandiraɓe ɓe kettoɗen ɓesgu Cempengnaɓe kettoɗen ɓe hakkude mabɓe e premier caisseur de l'Assemblée nationale ɗum noon jehen ha yesso garten.
kewi de wadane wuro ngo takkalim ko heewi ko jam voilà on ko ñinmami tintinde kam ganda ɗum gila joni komin tottaɗo 100 000 francs ujunnajo nogas gila subaka noon mboɗo mi yirlo ɓe mbi kala ganduɗo no wotirte anje ujunnaji nogas ɗi gila subaka hande kali ujunnaji nogas mina yira kamanda ɗum gon ɓurna ɓurolɗum joni noon baba kala mo namnimi holno wotirte suni tawi ko ni kanko ko ne do rewata joni jinmami namnade so tawi aɗa andi holno ko wotirte ko anje ujunnaji nogas sa anda noon holno wotirte sa anda holno wotirte mi nawta ujunnaji nogas ɗi mi rewi baba Amadou Tidiane o anda holno wotirte kala to ndewmi ɓe ganda saɗa wawi noon mi tottuma nogas ɗi alhamdulillah rabbil alamin bama dañi ujunnaji nogas baba aɗa no wotirte kaaliɗo min kilo puɗɗi ɗum fota jibinaka anani ñande vote sam naate tuuroygel hade mi naate tuuroygel mera mi tawa kayitaji subo goto mboɗo subo goto samari hay nafoore min mi suurani horam de nafoore goddananmi de samari hay nafoore mi yegguiɗen fawa dow mi naata tuuroygel noon kaalid eyyi mi naata dow kayitaji goɗɗi ɗi hay sa boyni boyata moƴƴani mi weddota e mali to sono yiɗum gal hay so boyni boyata to tango fammi ɗum mi ƴetta kayit nafoore o mi tawa ɗum ha feewa kaalid mi nanda ɗum e enveloppe o hande noon mi sadat yaadu bawma ni watta yaadu ni kaalid somi yettima mi yaltinan ɗemgalam ngal warset ila suba kamaɗen yiloma 30 mila alhamdulillah ay warset mi halama kaalid mi ko woddama ko taka ko ñamno gas ay warset mi fota mi tottuma sappo hala anani kaalid antino so meltini demgalam ngal solo lesero kade kayto werade lesere mamman mi nafoore o kala mi hatiɗo min namno ɗo ɓehilno mi voti ɗum woni vote andal baba sumi faami sa ƴetti kayit nafoore o a nanni ɗum e enveloppe a ƴettat enveloppe o kola ɗum ha tiiɗa kade werade baba a yani no woɗɗire enveloppe o sa nanni hen kayit nafoore o a kolata ɗum sa koli tan woni bulletin nil sa nanni hen kayit nafoore o a arat ha e to nanneteɗo nannira ɗum noon tawa a kolani eyyi joni kayitaji mbaɗi tomi ɗe noon ɓeyɗa fosi noon 30 mila walla nawa kam to Daouda Dia tawde noon a ala a wawa fodde oɗon ƴeewoya goɗɗo mbawɗo fodde a perti baba ƴen mi tottuma Daouda Dia faami o wi holɗo Daouda Dia faami mbiyat dawdo ɗum nafoore noon wona wonne duwa makko hola dawd min kay mi diwtiɓe ɓeratno dawd Daouda Dia min kay so Allah jaɓi kala dawdo pikirima e boy ɗon poñirta kan mi mayen nanggude gujji hande nde 30 mila walla Daouda Dia ar suuɗ ƴeento daw o wi o haalata noon koye dow konngol cempen fof o wi noon koye dow cempen fof debbo heen e gorko mawɗo heen e suka o wi goɗen fof mo salmini ɗum o wi e bismade premier questeur l' assemblée Daouda Moussa Dia o wi kanko e équipe makko fof ɓe ardi ummiɓe Fuuta ha e Dakaru o wi oɓe calmini on ɓe juurima on o wi on bisimilla moon wuro ngo nde won noon so nofuru nani bisimilla notirimo mbaɗango mum o wi e nokku galle o wi ɗo ko galle jaatike APR fof o wi en jetti ɗum noon en jettiri ɗum Allah o wi fodde 800 000 o wi ɓe coodi câble o wi haɗani ɗon te o wi même pas 1 mois o soodi tappiji juma fondi dow ɓertama joni uttirama juulama watti juulede o wi fof ko galle makko o wi haɓe jarnoma e ɗum o wi ɓen kaldi téléphone o wi pour jarnadema o wi yonani ɗon te
o yiɓayde Allah addima haa ɗo o yiɓayde ko fawi e dow makko kanko fawi ɗum o wi alay sago ara haa ɗo o salminma o wi bismoma o jarnoma e ngal geɗal hande haalam hewan ɗo o wi mi hewano haalde kono hande ɓurata famdude jarnade campagnaɓe vraiment ko jiimi ɗo ko mi yiɗano hay ƴettude konngol mbeɗe salmina joom wuuro mbeɗe salmina imam ratib mi salmini campagnaɓe fof mi salmini équipe darimɗoɓe ɗo min liggottoɓe naane en limtinoɓe goto fo inde mum en ndewino hen kamɓe kadi taari kam to kalanmi ɗo mbeɗe yafno campagnaɓe hamin ponno arde ɗo ñalawma toujours somin ngara ɗo min garat ɗo ko jamma min mbaɗi peeje fof nden min dewranno ko lawol Dande Maayo o wi ngolɗo seɗen ngara campagne o wi garten koye avion kala dow taw noon hay goto watta hen bloqué so Allah jaɓi mamin mbaɗ ɗum inchallah kala ko Daouda Dia fodani neɗɗo o waɗat ɗum o heewani haalande neɗɗo ko waɗanta ɗum o wi paaɗen koye élection ñanden min mbaɗi ɗo assemblée générale min mbi bandiraɓe Daouda Dia ko conseil départemental de Kanel candidat kanko woni candidat men kanko wonno candidat président conseil départemental 2014 o waɗi hen kalis makko e doole makko e darde makko hawo gañi fof no yaari hay ñande assemblée générale o ɓe gari ha damargal ɓe galɗo damargalle e pick-up maɓɓe avec sonorisation maɓɓe pour eɓe mbawa bawmuɓe mbawa hadde min haalde assemblée générale amen o o wi ɗum firtata gaña o waɗi gasi déjà min gañima hankkadin kella dow ɗum meeɗano wadde ɗo e campagne soñji hunde ko meeɗani wadde tan gande woni koye gasde o wi ko Allah gayni koko gasi tan ko ɗum tan min yiɗi nanƴinnomi haalde min mbaɗi remercier Daouda Dia ko jiɗɗo min minen de campagnaɓe min cikkata Daouda Dia monsieur le maire commune Horko Ƴere candidat conseil départemental de Kanel ko campagne tan o yiɗi Daouda Dia minen campagnaɓe min jettima min jarnimama so Allah jaɓi 23 janvier o mamin gittu ko dokkunoɗa ko lumnoɗa ko gonnoɗa e jungo président conseil départemental 2014 mamin keftu min gartira e jungo maɗa 23 janvier 2022 ɗum kam wonno haalama jarama ndimi malelo mora ceerno wulay nenam doctoran woni mbar ñaato lawra kañel dañje sagum campagnaɓe Allah yihi nelaɗo Allah yidde mon e Daouda Moussa Dia le 23 janvier nden woni aadi milaadi salade aadi ɓuri firtude aadi dijo jehen beltinen campagnaɓe morso ɓetanam mudo yam dal miɗoɗum hande de mi dakar ko de ko Daouda Dia rogili jenaɓano onon jewoto
Rabe champeng na vono potri min calmini champeng min jarni momo e bismillah makko imam ratibi champeng min jarni momo e duwa makko min calmini jatigi amen ɗo Alassane Dieng yo Allah ɓuuɓan ɗum hande Allah waɗi ɗo ko Moussa Dieng min jettimo e bisimilla makko min calmini miñiraɗo gonɗo ladde o hono Demba Dieng min calmini dendagal responsable uji APR wonɓe ɗo e Diempeng salmini mawnam sahilam jiɗɗomi mo korsimi min Dawda Moussa Dia idi ñang dariɗo ɗo saram o kelle dow o wi min Dawda Moussa Dia so haalde gonga oɗo idi ñang mi wawa yobdemo de won noon o ñalmimi ko ndimagu tigi rigi oɗo idi ñang ko dimo o wi ko ɓoyani ko gandumi jikku mo jikki o holko addinimo jikkade oɗon jikku kala mon jiɗa hadema ñawtomo ƴewto ummi ɗo idi ñang alhamdulillahi ene jogui to ummi o holliri kadi needi ɗingu moƴƴagu e jikku moƴƴo kala ko daña e département Kanel hande idi ñang ene jeeya hen so Allah jaɓi kadi idi ñang a nimsitta mi salmini miñam jiɗɗomi gonduɗoyam gila départ meeɗani waylade ala fof ko nanani bange jeenor politique wona kalis wona poste o wi so tawi tan ko poste politique tan walla ko gueɗal politique tan ɗaminimi tan koye Dawda Dia somi dañane Dawda Dia mi andi Allah yeɗani kam mi jabri Allah noon somi dañani to Dawda Dia ɗo mi yaafimo holiyon Mamoudou Niang Seydi Niang salmini kadi miñam kadi ko tiɗɗo jiɗɗomi dariɗo gila law kala darde daratede darimo hande ene jeeya balluɗo Alassane Mbaye Dia maire de Bokiladji to e liggey mum mo gollartone commune Bokiladji miñam sahilam Mamoudou Sall nanɗo dari Seydi Sall Balo min calmini jaatigueɓe amen e commune Wouro Sidi law jaɓɓi
min naatde e commune he heddi département de Kanel commune ti eɓen jogii heen candidature uji meɗen e liste nafoore liste commune o e liste département o fof ko nafoore jaaɗen pilte nafoore sukaɓe ne jogii ɗum ɗo maɓe kollo on militant par militant électeur par électeur ha ganda teskomo so jeeyi to irnoto mbasa tumde mbasa fayidirde ko mbaɗata ko maɓe jangi noon kadi no wotirte neɗɗo par neɗɗo ha laaɓa en ɓe paama wona banggue eɗen gandi alhamdulillah en gañima ha paari inchallah heddi en jiiɗa perdude perte carte en jiiɗa perdude carte ɓe ganduɗa ko enen jeeyi ɗum saw sababu o ko wasde famde ko ɗum jiɗɗen famdinde yimɓeɓe kono résultat o e commune Wouro Sidi e département de Kanel o yi Daouda Dia ɗum min ɗum gasi hankkadin gañawo laati inchallah o wi ɗum ɗon kadi mi ruto hen somi darima hande Diampeng mi wi gonga mi gañima département de Kanel gande wona min tan ko Diampeng naɓe dari saabu wonti ɓam labtuɓe dariɓe susɓe fellitɓe e kala ko wawi tawde ɗum hen ha département fo tawti ɗum hen ko ɗum woni ɓe limtuɓe ɗoɓe eɓe mi limani ɓe foof kono ko Diampeng te victoire so Allah jaaɓi so Allah hawriddini en hen en gañima ma en garɗo e Diampeng mitinde remerciement taw ko dande ma e foof so Allah jaaɓi hawrata ɗo inchallah jarnaɓe Diampeng naɓe foof e darde munen e gondigal munen labtugal tigui rigui koye campagne min goni won guure kewɗe ɗe min poti yaade so min jahani ɓe mettinat hamin mbawi walde ɗo henna min kebbani yaade so min jettaki ɗeɗon guure wonko bonnanta min te kadi onon on jiiɗa ko bonnanta min ɗum noon bandiraɓe Diampeng min ñagon yafuya min ñaago on lawol min jaha min jaa dolol komin hande yaaɓe tan ha subaka janggo ko ɗum tan min mbaɗata ñande foof kala nde min gumi 5 heures subaka Ayo
Moussa Malal Baydi Moussa wi salmini bandiraɓe tololnaɓe fof o wi en calmini joom wuuro en calmini responsable politique Abou Gueye en calmini responsable rewɓe ɓe en calmini responsable suwaɓe en calmini kala kilifa gonɗo ɗo hannde jaɓɓade en jii jaɓɓungal moɗon gila nattiti wuro min jii suwaɓe rewɓe e suwaɓe warɓe darde munen e coftal munen o wi taw ko weltade oɗo tan haɗata o wi min beltima no feewi o wi dolol noon ko yitte woni hakkude dolol naɓe e Daouda Moussa Malal Baydi o wi Allah nandomo andi dolol naɓe ne jiɗimo kanko no o wi Allah wiite wallahi gila o anda dolol to hetti o wi o woni tan ko inde dolol o wi ko ɗum o tawe ene haale dolol duɓɓe dolol ko ñimiri cayde matam o wi neni o wi ngoɗo wuuro ko wuuro ngo yiɗi kila ko cuulel par ce que ɗum ɗo ko jimol ɓoyngol ngol hedde makko haw ari o yi dolol ko ɗum tagi omo yiɗi wuuro mon ngo no feewi no jiɗirɗomo ni so ari ɗo mo welto o wi o yi yimɓeɓe fof kadi ne belti so wonano campagne wona ñalawmaji ne dotta to haaɗi amin mbawi ƴettude ñalawma kurɗo gila subaka ha jamma taw ko ɗo min woni min jaltani o wi ne jarani min ɗum o wi kono koye campagne wonata ala il faut yeehe o wi o nani doléance uji on kaali haala santé ko doléance jaaƴo gonnaɗo département fof no sohli ɗum kono maye mbaɗen ballal men sono jaaɓi ko ɗum ɓuri tampinɗen hannde ko kalɗon ko ndiyam mbiɗon o wi kalde o nani ndiyam ala o wi ɓerde makko no muusa e ɗum noon o wi wona lawol o wi o saaha ndiyam fotani mankude o wi saaha noon e Fuuta neɗɗo wonano e Fuuta ronko ko yari o wi ɗum wona lawol o wi ɗum tagi nde o haalde Abou Gueye joni o wi hol caɗele forage jogui ɗon o wi ko pompe ɗe woni ko moƴƴani e bagage cewɗo nene hen ko ɗum woni ko moƴƴani ko o wi joni noon o wi min dañi piiɗe ne wawi fewnude change pompe ɗe change fofof ha feewa o wi no foti o wi 150 ujunere Daouda Diawy kamɓe wi liggana e président ɓe liggini ko poche uji maɓɓe kono gasi haalaɓe wote nafoore so tawi kamɓe haalamaɓe haalano liste nafoore oɗo ko o woni liste men ko woni liste président makki sa worni oɗo wotoɗa ko Macky Sall kanko ɓe kaali ko wona ɗum ko fenani ɓe kalta ɗum donc woto keɗeɗeɓe o wi woto keɗeɗeɓe kala koɓe kaali ay politique soa men wonɓe ɗoɓe haɓe kollo no wodirte tawa goto jumata inchallahu rabbi ɓeɗo gasi wona e commune he wona e département he
département